on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juule koddanna baɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jette nene baaba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi kadi en ñaguima gueno moƴƴo o yo jutno gurdam mabɓe moƴƴina battane mabɓe eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duusugo ɓooy yo balɗe juut battane moƴƴe ɓe jinnaɓe mumen dutti yo gueno moƴƴo mumen toon nde tawno ko noon woni aduna e pulaar ina wiyi yiro ade ko diidol e leydi koko momtoto ɗum noon dañen ko mbaɗɗen ko adeni jaaten e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en garte yewtere men wiyetede fayande no pulaar heewi wiide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi eyyi ɗum noon en garti huɓnude aadi mo gadodirnoɗen e bandiraɓe kala ñande hoore bir so yeehi ha waktu nogas e go'o yonti eɗen mbaɗa ɗo yewtere men wiyetede fayande tawi ne heewi ɗowande on ɗum miñiraguel moon e bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelanni ene heewi yaadude e bandiraɓe worɓe ha miñiraɓe rewɓe e mawniraɓe e hande noon eɗen bismiɗo banimen gorko tawi ko suka tokoso joguiɗo fandare ɗum noon bisimilla ma mi salminima bisimilla ma de calminta bandiraɓe e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV saha eyyi ko adi foof mbiɗa salmino jinnaɓeɓe mi salmina nene e mbiɗa salmina baba kadi so ɗum ɓenni mbiɗa salmina fansu jaam e to mbawi wonde nder doni baba adama e foof kadi an mbiɗa salminima no fewi mbiɗa weltanoma mbiɗa salmina kala e gollowo e Pinal TV mbiɗa salmina ɗum tigi a jarama no fewi kadi a yettama sanne en calmitima bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV kala calmitimama bismimama e yewtere men fayande e bisimilla ma nde innettoɗa tigui rigui hamin ɓuura andude holi gonɗo an eyyi min mbitemi ko Jeune Balaba donc indam artiste ɗum woni Jeune Balaba donc mais kono indam nde jawdi lelna hirsira donc mbitemi ko Bala e jettitemi ko Tamboura jeeyaɗo to wuuro men wiyetengo ñortu gonne rangaɓe tawi ko ɗo e nder leydi men Mali a jarama no fewi ɗum noon min jettima sanne kadi min gandi tigui rigui holi gonɗo Bala a jarama no fewi gorko mo ñortugunne rangaɓe a yettama sanne kadi a bismama e yewtere men fayande e ko adi nde garaten e namde men tigui rigui jiɗɗen ko andude hol gonɗo Bala tigui rigui saabu en gandi inde nde en gandi to jeeɗa kono kadi miɗen jiiɗi andude hol fannu mo jaaruɗa beele mbawen yewtude ko jiɗɗen yewtude ko eyyi woni Bala ko donc woni Bala min komi artiste ko ɓurnomi yidde guila meɗe famde fof ko artiste yagal wonde yimde wonde rappeur donc oɗo saha to gonɗen ɗo komi artiste quoi golal ngal jinnom ngal ko kangal woni ngal kontimi mona joni ko ngal jinnoɗa guilaɗo famɗi kono noon Allah waɗi a fuɗɗaki ɗum guilaɗo famɗi koko sakkiti ko puɗɗiɗa ɗum e ɗum noon a jarama no fewi e bisimilla ma seeɗa tan dokka min seeɗa min ɓuura andude tigui rigui e holi gonɗo Bala walla holno min gandirta tigui rigui Bala ko rappeur mino musique ene weeli saɗa wawi golle neni guila mbeɗe famdi ko ɗum ɗo tan jiɗnomi teme fijirani ko weeli mon fo kalomi ma dañde ari daromi donc on yidemi ko jamma juuti foof ma dañde weeti koyi mi heɓanani arsugam teme gollana kadam mino komi pullo mi tuttata mi ruttomi mooɗa ala mi tuttata mi ruttomi mooɗa a jarama no fewi a yettama sanne e ɗum noon min gandi tigui rigui holi gonɗo Bala a jarama sanne kadi ngol ɗo jimol hayso tawi ne raɓɓiɗi eɗen gandi wonko heewi ko soomi hen eyyi ɗum noon a jarama no fewi eɗen jiiɗi andude hol ko Bala wonno e mum ko adi jimri ndi beele Bala janggui walla ala eyyi donc guila meɗe famdi ko almudagal gonnoon donc almudagal ngal mi waɗi hen duuɓi kewɗi seeɗa puisque ko famɗi fof kay duuɓi jeenayyi sappo ɗi wonan ɗum donc Allah waɗi yami heeɓi hen alluwal gotal donc mi murti ceernam donc jaltumi jangde alquran nde donc natumi e commercial gal donc commercial gal gadirimi nadde ko yeygol manaji donc mi iwi hen mi watti yeyde comci
ko heemi golli ay man vuru yagal mi golli a jarama no feewi ɗum noon a yettama sanne e wadde min mbima ceerno ada heeɓi alluwal gotal ya jogoro ɗum jaam e hayso tawi ɓuurino ɗon ɓurno kono kadi ko heeɓa ko e ɗum kadi barke ene hen a jarama kono mbiɗa yiiɗi gartana en seeɗa tan to on banggue to banggue nadde jangde ha heeɓa alluwal walla ni ha yetto feccere yalta holko heewi sabade ɗum beele ko on jiiɗa jangde nde guila oɗon pamɗi donc on hebde doole walla hono ɗum wayi bon vraiment mbiɗa yiɗino jangde alqouran ɗe no feewi kono noon gueɗe foof woni koye juuɗe Allah donc ko Allah feccama foof a yahata caggal muɗum kadi jangde ɗe mi jangguimi hammi yimɓe heeɓi hen alluwal arani kam mi woɗɗoyi a woɗɗi mais vraiment woni sababam yaltude jangde ɗe ko rafi jinnaɓeɓe ballani kam no jiɗirimi ni walla ko ɗum saabi kam jaltumi qouran a jarama no feewi e ɗum noon ina heewi e janggoɓe alqouran eɗen kewini wadde jewte mum e almuɓe janggoɓe ɓe poti wattanede hakkillaji no feewi e saabu saaji hayso tawi yewtere nde yarani on banggue e ma en garta hen seeɗa tan hadde toɓɓere mum ari tan keeɓen haalde hen no fotiri foof e kamɓe almuɓe ɓe ko kamɓe goni sernaɓe janggo wadde kamɓene ɓe poti wattanede hakkille hono no janggoyoɓe banggueji goɗɗi ɓe jangguiroyta ni kamɓe fodde mabɓe nde ende yoola ha ɓurti e saaji ni ne wona taw ko jinnaɓe goni kattanani saaji kadi ko jinnaɓe miijoto oɗo haade ko janggowo ɓuura an kanko jarani ni ko omo walle kono noon so tawi ko janggoyowo ɗemɗe goɗɗe tengti kam e français joomum heewi ko lootere ha laaɓa ɓorno joomji laaɓɗi hokke kalis yaaha kono almudo alquran kañum eɗen gandi no jagguira hayso tawi en kalani saabu so tawi aɗa yii laabi bamako hande almuɓe sa yiiɓe tan a yurmotoɓe tigui tawa janggo e jaam ko kamɓe gontoyta yakoraɓe ɗum noon eɗen poti wattande ɗon o hakkille no feewi a jarama ceerno Bala e beele ko puɗɗiɗa jimri ndi ɓooyi walla ala eyyi ko puɗɗima jimri ndi mbiɗa wawi wiide ɓooyi kadi mbiɗa wawi wiide ɓooyani puisque puɗɗima yimde ko 2020 ɓennuɗo o tan nden puɗɗiɗa a jarama beele jinnaɓeɓe kañumenne ene jaadi jimri ndi walla ala ɓe jaadani saabu ene heewi yimɓe men salade yarude on banggue jinnaɓeɓe donc enen kam eɗen gandi enen ɓiɓɓe Fulɓe foof enen gandi no jinnaɓeɓe mbaɗi e affaire jimri ndi donc ko heewi mabɓe hewani yadude hen jinnaɓeɓe jaadani hen kono noon kadi wona kala puɗɗowo e affaire nde wayno affaire yimde jinnaɓeɓe ɓe caloto mais ene wawi yaade ha ɓooya ɓe garto hen voilà somi ƴeewi tan also wuñaji ɗi tan moƴƴi somi hokki papa o tan minen ɗo jaɓat eyyi ɗum noon wadde so nani yewtere nde kam yo faam tigui rigui hande koye dow makko gonnoɗen ɗo a jarama no feewi ɗum ko gonga tigui to fuɗɗode ɗo eɓe keewi salade kono so ɓooyi eɓe jaaɓa sababude jinnaɗo kañum koye kulhuli tan woni koye kulol tan e gooƴa woni kono neɗɗo kala ene yiiɗi ɓiyum ɓuura kadi ne yiiɗi kala ko ɓiyum naati taw ɓuural wonani ɗum hen kadi wona ferade haala ma ko heewi mabɓe nan toon puisque gollal ngal yimɓe woɓɓe nan hen koko bonningal affaire to jaram to e kayme goɗe e gueɗe goɗɗe nan toon ñakkuɗe fayida donc ɗum woni ko tawata wayno jarameji bonɗe en walla yaade tajji rewɓe en ko sababu mum ko heewi nan toon jinnaɓe ko calloto ɗum ko sababu nde mum wallahi ko gonga ko ɗin kulhuli jogoto hen kañum enne jogo kulol kono neɗɗo no waywade foof ina wawi wadde gollal mum taw ene heddidi e neɗɗagal mum e ɗum noon ñagotoɗen Allah ko yo Allah dande e on banggue ko rokkuma hakkille e rewde lawol poccigol e saabu neɗɗo yiiɗi ko firtude e daña ko waɗi e pulariyankoɓe woɓɓe mbiyata firtude goto foof ina yiiɗi firtude hunde kono kadi goto foof ina yiiɗi fewnude hunde e ɗum noon jarama no feewi e nder jimɗi ɗi jimɗa ɗi e hol tan jimol ngol teskiɗa e ɓurgol lollude e jimol tan ngol teskimi lolnude donc ɗum ko jimol hono baba men Alhaji Haadi Malick Sy e yo Allah yurmomo yaafamo ko ngol ɗon jimol gandanɗa hono on ɓuurol heɓede e ngol jimol beele aɗa wawi jubbande amin hen seeɗa tan hamin ɗeɓa famde hol kangol caggal ɗum gartu yen e namde ɗe
Alhaji Hadi Malick Sy yo Allah yurmama yafoma harnuma ali janna e juuɗe moƴƴe japoma yo toon ɓurane gay Alhaji Hadi Malick Sy yo Allah yurmama yafoma harnuma ali janna e juuɗe moƴƴe japoma yo toon ɓurane gay so wiyama Hadi Malick Sy o jibina ko 1970 holde fuɗɗi janngude pular ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jettato to Burkina Faso to wuuro wiyetego Bobo Dioula Sow to leegal biyetegal Diarabougou ceerno makko wiyete ko Lassana Camara jeyaɗo ñortugunde rangaɓe o iwi to Burkina fayi to Mali ko 2002 a jarama no feewi ɗum noon en jettima kadi en mbi amin e dowuji ɗi duyɗa ɗi yojjeno moƴƴe makko toon kanko e dendagal maaɓe julɓe kala e kono bala holko saabi ha jimɗa ceerno Hadi Malick Sy ceerno Hadi Malick Sy donc mbeɗa salmina korkoƴel naɓe fof kadi mi salmina Diawal donc Hadi Malick Sy vraiment to leydi Mali ɗo mbeɗa sikki ɓiɗɗo pullo e hanano namneto to leydi Mali ɗo hol gonɗo Hadi Malick Sy wallahu gonga e Hadi Malick Sy o darnima leñol ngol o walli leñol ngol o habtanima leñol ngol donc so wiyama hono Hadi Malick Sy en ko gandanɗa hoorema ko ɓi pullo e hoore mum jagui ɗum war ɗum vraiment muusi kam trop donc minnene mi ala kalis mi ala haydara donc mbimi ƴewnam ngol e jumon mi yimanam ngol gonga a jarama no feewi e ɗum noon Anna yettama e kankone kadi en kesɗitini duwaw yo gueno moƴƴe makko toon kanko e dendagal maaɓe julɓe kala saabu aade kala ko heeɓi ɗum koko hoddirano guila arani e ɗum noon yo gueno moƴƴe makko toon en calminiɗo Korkaƴel naaɓe kuuɓal kadi en kesɗitinaniɓe duwa o e en calminan ɗon banam gorko ceerno Hamady Babba Dia salminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe toon kala mbiɗa salmina ɗon e hono Papa Lassana Camara to ñortugunde tigi ceerno Pular o jarama no feewi ɗum noon jarama beele caggal nde jimɗa ngol jimol a haalino wonde a janguino Alqur'an kono caggal mum jimɗi ɗi a yimi jimol jimɗa hen ha dissi kadi a simte nder jimol ngol guila nde o yi aduna ha no natir jangde eko nandi hen beela janggo Pular o jiiɗa no winde defte ɗe walla ala ka namni tan ha ganduɗa o gonɗo kanko e Hadi Malick Sy mi jangi defte makko seeɗa eyyi kono noon mbiɗa salmina ɗo hono Diawal mo mbimami o vraiment onne kadi walli kam hen no feewi tigi komi balla mi wallama hen a jarama no feewi aɗa andi gollal kala bawgal wonde no wayi foof nafoore wonan hen saɗede wonan hen no mbiɗa ni e hoore adana nde kulhuli gonan hen nder ko puɗɗiɗa jimri ndi ko hol nafoore nde puɗɗiɗa yiide hen nafoore walla mbiyen gartam eyyi donc ko puɗɗimi yimde e hande donc vraiment nafoore nde gadimi yiide hen foof ko mbiɗa jogani ɗum courage kala ko wawi hebde kam hen mbiɗa jaɓi Allah donc vraiment ko puɗɗinoma ko tiiɗino no feewi kono noon vraiment hande kadi mbiɗa yetta Allah seeɗa puisque machallah mbiɗa yettuɗo hono patron heɓam ɗiɗo hono Habibou Bala Sow depuis Côte d'Ivoire donc e Mamadou Haydara o ko ceɗɗo balluɗo mi jiɗɗumi e mbiɗa salminam no feewi donc vraiment oɗo saaha machallah ɗum sabori seeɗa yo Allah nawro ɗum yeeso e ɗum noon a yettama sanne e wadde beele ko jimata ko aɗa jogui hen walloɓe ina balluma walla ko wayno e kadi beele won album mo jaltinɗa walla ala bon so Allah mi ala ballowo oɗo saaha e affaire musique ala ballowo taf kono noon vraiment mbiɗa yiiɗi gollude affaire musique ko heewi so tawi min keeɓi walloɓe affaire musique vraiment komin mbaɗata hen koɓe cikkata ko wona minen quoi donc album kam vraiment mbiɗa yiiɗi ko jinnoma adu yaltude fof ko mixtape quoi ɗum woni ko gommi anniye mum oɗo saaha inchallah kono sahaji garoji mami yaltina album e hoore mum so Allah jaaɓi e ɗum noon yo Allah ni mum e foof ha newo saabu hunde foof koye juuɗe Allah woni ko Allah waɗi ɗum e ɓernde ma ha puɗɗiɗa wadde ɗum ko kanko Allah o kadi jogui jurum makko e ballal makko yo walle
no ɗum ɓamtori ya rabbi a jarama no feewi e so tawi en garti to banggue seeɗa mo garnoɗa wonde jinnaɓe jogoto kulhuli koto banggue woni gueɗeje goɗɗe nan toon kono so tawi wiyama rappeur kañumne hono foti siforade e saabu ko ɓuuri hewde rappeur uji ɗin jeeten worɓe ene moori ene mbaɗi golle ene jogui sifaji tan no cifori beele ko wajibu tan ko ma ciforo ɗon noon walla ala oɗon poti jogade sifa goɗɗo ko wonani non wona force donc ɗum fawat tan koye yidde muɗum ɗum fawata ko yidde mum sinno neɗɗo ene wawi wonde jimo tigui taw ene wawi hono yimɓe heddiɓe no goori ni taw waɗani moruli goɗɗi e taw yarata jarameji bonɗe taw haalta haalullaji bonɗi taw kadi gandanɗa hoore ma ko neɗɗo ganduɗo hoore muɗum mbiɗa sikki ni artisagal neɗɗo ko adi foof ko ganda hoore ma ko puisque neɗɗo e saɗa jogui daroɓe donc ponnoɗa ko fewde beele daroɓe ɓe kamɓene kadi ɓe mbawa waddema ensemble ɓe daaro ñimmudema donc mi sikki goto fof ko ɗum hanno e yimɓeɓe hono mbiɗa hokkaɓe ɗo conseil vraiment gueɗe ɗe mbatton ɗe onon waɗoɓe ɗum ɓeɗe donc mbaɗon feere gaccon wayno dogdude rewɓe janamɓe en walla wadde hono noon ɗum ɗon wona golle neɗɗo darateɗo tigui a jarama no fewi wadde so tawi min paami e hayso tawi neɗɗo woni rappeur ene wawi jogade sifa mo heddeɓe cifotowo e kono so tawi a teskima e walla kam eko yimɓe teski sa yii tan jimowo ko fewte rapperagal sa yimo tan hayso ko haalnanima aɗa andi oɗo koy ko rappeur tan wayni walla sa aji cifiɗo sifa on sa yi jomuɗam mbiyeɗa elli rappeur saabu rappeur kañum ka ene jogui tan no heerori kañum e guila e sifaji ɗi kalɗen ɗo ɗi e kono wadde en gandi rappeur ene wawi wonde kañumne sifa hono no yimɓe heddeɓe fof cifori ni taw ittata kam ko yimata ko omo yima ɗum kono omo jogui sifa no yaari yimɓe tawi kadi koye sifa moƴƴo e kono so tawi kadi en garti to banggue caɗele ɗe e beele won caɗele ɗe keɓɗa e jimmri walla ala jimmri jimmri caɗele keɓam hen toro gollal foof ko noon wallahi caɗele keɓam hen toro kadi ha joni kadi eɗen caɗele ɗe kadi puisque sa ƴeewi kalis ɗum jaltinta aɗa yaaha aɗa nanno e soŋoji beele ha ɓiɓɓe fulɓe mbawa heɗade sa miijima oɗon kalis kadi a miijima kadi ɓiɓɓe fulɓe kadi koɓe ballatma ko ɓe cuwa yiidema taw eyyi sa miijima ɗum non mbiɗa andi maɓe ballo inchallahu kono noon so tawi woni a miijima tan haadema hebde ɗum ɗon a waɗan décourage quoi a waɗan décourage kono gollal kam ko ɓamande ɗum courage tan ɓamande ɗum courage sino vraiment banggal finance to amin gonde caɗe mbiɗa wonde caɗele no fewi yo Allah newon Allah woni newnowo e on banggue e gollal foof kadi ko noon kala hunde ina jogui saɗede to fuɗɗode ɗo kono foof ma moƴƴu so Allah jaaɓi e so tawi hande en garti e yimiyankoɓe e tengte yaruɓe fannu rapperagal e tengte kadi e diwan Nioro saabu eɗen tesko hande e yeru mon o woni fedde moɗon nde ko ɓuuri hen hewde ko yimiyankoɓe holno jiiruɗaɓe hande o yimoɓe e vraiment hande mbiɗa yetta Allah no fewi puisque waɗino ɗo saaha mbiɗa wawi wi to mali ɗo ni alano artiste wayno yimoɓe rapperagal galano ɗum kono hande vraiment hande nokkuji ɗi foof gonti so tawi so wontani kay hanti goto fof kay wonta hettanade hoore mum son mum hande rappeur uji kewi toro vraiment mbiɗa waɗaɓe ɗon encourage mbiɗa waɗa ɗum encourage tigui a jarama no fewi ɗum noon en beltima hen sanne e duttetoɗen caggal seeɗa tan saabu aɗa andi kala hunde wonko saabi ha aɗa immano ɗum e sababude joni mbiɗa jimol haadi singol saabima yimde ɗum kono jironoɗamo e gueɗe kewɗe ɗe waɗi e min jettima ɗon kono so tawi en duttitima to dendagal to huɓtidini to wayno immadema tan gona rappeur holko wonno hen fandare maɗa bon affaire yimgol ngol vraiment gila mbiɗa famɗi mbiɗa yiɗno yimde gila mbiɗa famɗi kono noon ko ɓeydi pusde kam hen ko kiram ɓeydi pusde kam hen e sa ƴeewi artiste aji Mauritanie a ƴeewi artiste aji Sénégal a daari artiste aji Mali no gonɗima camman ko ɗum woni ɓammi kiramon mbimi minnene mi jaggan micro mbere min hoorama hami watta yiide ɓiɓɓe fulɓe woɓɓe kadi kañumne ne mbaɗa hono ɓen kadi ko mbaɗata ko ɗum woni sababu
ko puusi kam ha natimi e artiste yagal tigi a jarama on feewi e wadde goto foof ina foti dañde kañumne ko waɗi so tawi banda waɗi ko moƴƴi ko naftata anne aɗa foti huccande ɗum mbaɗa anne beele naftuma e nafta leñol ma e ɗum noon a jarama on feewi e ceerno Bala e kadi min jettima sanne e kono beele ha joni aɗa yaltina morceau ji kesi walla ko way noon kadi beele a yahan studio jaltina walla ala koye téléphone ngaji ɗi tan mbatta no gila puɗɗimi yimde mi meeɗa yaltinde son taw guuɗe téléphone gila puɗɗimi yimde ko kalisam jaltinami poosam donc mi yaha studio mi yima mi yaltina son tigi e ɗum noon aɗa foti wallede saabu ko fewte hono ɗen gueɗe en e namni hunde tigui rigui e ɗum noon jarama min jettima sanne e hol wasiya mo mbasitoɗa ɓen hono ma en yimoɓe ko fewte rapperagal eyyi ko mbiyatmi yimoɓe honam tan vraiment gollal ngal min goni mu ngal wona e gollal beɓgal donc mbiyatmi goto maɓɓe foof yo ɓam courage ɓam courage min beltima sanne e kadi min jettima tigui e kadi hono ɗiɗo rapperaji walla hono ɗiɗo jimɗi hono ni ene heewi e nder jimmi moon e ono rapperuji ɗi wona hayto mari ɗo tan foof ina hubtidini e kono mbiɗa yiiɗi tan gartonna kam hen seeɗa e saabu aɗa andi ɗo ɗin nokkuji waɗi ko sifaji ɗiɗi e wonto jima toon guiɗo kono so tawi min paami ɗo ko tiitonde e yimde gaño e holko saabi tigui rigui oɗon keewi yimde ɗum e saabu so tawi neɗɗo kam kala ko wawi wonde omo jogo yiɗɓe omo jogo kadi añɓe e kono neɗɗo no wayi foof ene jogui tan kañumne e fannon mo yaari mbiɗa yiɗi tan gartana en hen seeɗa hami ɗeɓa famde ɗum affaire gañoyagal ngal so tawi woni garti e affaire gañoyagal ngal neɗɗo foof ene jogui gaño e kono noon ɓuuri welde gaño ko taw ganda walla jomum andima min mbeɗa añma kadi ganda oɗo kadi ko gañoma mais e minen artiste aji ɗi a yiyan tigui woɓɓe ene pijamma ene jalanma sikka ɓeɗo koɓe yiɓɓema taw noon caggal ma koɓe kalatma ko woni heewi trop même donc ko ɗum tan woni ko pusata amen e yimde añɓe e yimde jimɗi bayde noon voilà donc waɗata min tan ko jaggude sa fof gañumen onon tappa saabu aɗa nana Alice Kone kañumne we sa heeɓi gaño ya tappu faɗɗato tappude hande kadi mbiyata yo son keeɓi gaño yon tappa ha ko gonga tigui e saabu eɗen keewi haalde ɗum ɗo e jewte e andude neɗɗo mo yiiɗi ene weeɓi an kay neɗɗo mo jiɗɗa ɗum kay ne newi ha ma saabu an aɗa andi ko woni e ɓerde ma ko kono noon ganda neɗɗo jiɗɗoma hunde foof aduna ɗum ɓuuri tidde tengte aduna mo gonɗen hande o mi haalino ɗum e yewtere yawtude mbimi en gaari aduna mo ganduɗa andude jiɗo mum e gaño mum weeɓani e saabu no mbiɗa ɗo ni so tawi tan jomum ene hollanno ko gaño ma heɓno ndentoriɗa ɗum kono noon so tawi jomum hollatama ko yidde sifori kono guiɗo sifori ni a wawata andude ɗum e kono noon añɓe ɓe kadi en kana joganade ɓe yaajede walla hollidde ɓe eɗen gandi eɓe gañi en eɗen poti andude ko gonga neɗɗo ina foti andude jiɗɗo ɗum e gañɗo ɗum beele wawa wurde e aduna kono kadi yiɗɓe ɓene kamɓene eɓe poti yettede eɓe poti humpitede e tigui rigui kamɓene won darde nde ɓe goni mum sana ɗum so renaki so ɓooyi hade ko añɓe ɓe tan kollitten so ɓooyi tan yiɗɓe ɓe kañum en ne mbiyata a kañum en jiyani ɗumen kañum en wadde wata jiyen añɓe ɓe e kono jiyen yiɗɓe ɓe yiɗɓe ɓene eɗen jettaɓe e en calminiɗo kala to yiɗɓe men goni e dendagal windere nde kala ɓe jokkodirɗen eɓe en jokkodirani kala en jettiɓe sanne e ɗum noon ceerno Bala e yewtere nde e woɗɗi seeɗa e wasiya maɗa kuptidinɗo walla so tawi wonko jirnoɗa namnede ka namnaka garta hen seeɗa caggal ɗum gaari no wasiya mbawen waynodirde e bandiraɓe no ɗo kay joni e moƴƴi mi ala namnal wasiya kuptidinɗo mo basitoɗa dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala ɓiɓɓe fulɓe e donc mbiɗa salmina ɓiɓɓe fulɓe pop kala to mbawi wonde doni baba Adama hen e ko mbiyami ɓiɓɓe fulɓe leñol men ngol woto gaccingol maaya
sabu ko wurnata leñol mbeɗa sikki enen fof eɗen nganndi ɗum nden noon ko wurnata leñol ngol ko wata jaɓen accude ɗum haa leñol men ngol ɓuri en donc poɗɗen ko wallude walloɓe leñol ngol kala mo ngannduɗen oke o moni omo yiɗi wallude leñol ngol poɗɗen ko wallude joomum mbiɗo noon min mi wallano on kay haalmo haalta mais tan kay mbeɗa yiɗi wallude leñol ngol poɗɗen ko wallude ɗum vraiment on probléme ene fulɓe mali tour ene woye fulɓe mali to sa ƴeewi to banggal théâtre to e to banggal jimri to banggal guindiyagal to hono mum namtona ha heewi foɓɓe wallede ɓe ballaka ayi donc vraiment ko on wasi joguinami haalande ɓeɓe fulɓe tigi a jarama no feewi kadi wasiyama nanama tigui rigui kadi famama e wadde noon kamɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV ɓe nani wadde noon ceerno Bala Ba wi yimɓe ina poti wallede woni holɓe en yiɗɓe wallude ɓe kamɓene ko maɓe ballede ɓe mbawa yettinde ballal maɓɓe ngal saabu neɗɗo ko ma tongtede toowa e ɗum noon eɗen ñaago Allah yo gueno rokku en andodirde e famodirde saabu saahaji eɗen goyto hono ɗen gueɗe mbiyen yimɓe men ballata ɓe mbiya ina wawi wonde taw kamɓe koɓe kollaka saabu woɓɓe mbiyata nangue yornata ko hollaka eyyi ɗum noon so tawi eɗen bismoro hono ni sukaɓe men wayɓe hono ni ma bandiraɓe ɓe gandu tigui rigui hol jomum en e hol siifa mo ciifi e holno gollirta e holno guurdi wadde noon ceerno Bala Ba min jettima sanne e ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV kala beltanimama e minne kadi mi weltanimama mi yettima enen saahaji goɗɗi so Allah jaaɓi e Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en garde yewtere men fayande ha ɗo tawi wonno koɗo men hande ko bani men gorko ceerno Bala Ba mo ñortugunne walla mbiyen Bala Tamboura mo ñortugunne e ɗum noon o yettama sanne Allah jarama on jarama so waɗi cuggue caggue perguetti ya foyɗa ɓama on jarama